Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral jamma bella hetto mbela. En ngarti ɗo hannde ngam etaade tarde deftere wiyeteende Giɗgol Goonga, nde jinnaaɗo men Ceerno Ibrahima Oumar Kane, Katante Leñol. Ɗum noon alaa no mbatten so wonaa naaten ngardiika deftere nde. Aan banndiraaɗo jiɗirɗo goonga mo haawtaaki golle mum, yuurnaaki ellaaji giɗo mum, jaɓɓo deftere men, a teddiniraama. Aan jiɗɗo seerniri ɗemngal newre e teppere, gumanɗo pergitte faadani nannanti, a teddiniraama ndi meeɗaaki. Aan muñɗo tampere, yarlitini ngabbaagu giɗo mum mo ñiŋooɓe coccortoo, wallam e ŋarɗinde ngal gollal cattungal. Aan mo gilli pooñi, ɗowtiiɗo yiɗde mum haa ñohira puuyndam e waasde tiiɗeede hoore mum, a weltiniraama ɗii miijooji. Aan jiɗɗo mo tinaaka, guurɗo e muuso ɓernde, moƴƴinɗo njoorto mo ɓernde haɗi ɗum fooftere, a ñaagaama ballal e kala baawɗe. Aan coottirɗo giɗgol jawdi, fooftere walla fittaandu ngam fanndinde jiɗaaɗo, yaawaa kono aan waɗanaa nde deftere. Aan jaɓɗo so giɗo añciino alaano fiɓnde ko jettininooɗo wonaa goonga, wiyde yo neɗɗo yiɗ ɗum ko haala puuyka, hirjinanam gilliyankooɓe e rewindaade nde deftere. Aan baawoowo miijaade giɗo goɗɗondiraaɗo walla ɓadiiɗo mo ngantu haɗi jiyndiral, ƴeewtoro jolooje e ngonka hono ma. Aan telɗo e yolnde bayniiɗo giɗo walla jilloytooɗo mo miijo mum aywinta joy jookala mbaadi giɗgol, haa wonti no buubaa e nder dummbirdu mo alaa njurum, muncoro miijo tonngaango e nde deftere. Aan maamiraaɗo labaaɗo e yiɗde teeli e nokku ngoowanaagu yeewteede, momtir gonɗi maaɗa teskuyaaji nde deftere. Aan jiɗɗo ɓamtaare e potal e biyeteeɗo darnde mum alaa ko nafata e nguurndam, ŋirɗir fiɓnde maaɗa tuugnaade e battane nde deftere. Aan tuumaaɗo e giɗo, takka borjoŋaagal, yewtira laabi, tufɗe, golaaɗe, jehe e jakkaaji. Tiiɗno fulkit ko joofaa e nder nde deftere. Aan taƴƴo keeri leyɗe, yii leepte humpiti ngonkaaji ceerɗi e wayloriiɓe ɗanngal ngam jawkal aduna, min ngacci e juuɗe maaɗa ŋakkitde nde deftere. Aan jaɓɗo moneede huutoreede ngam wuurnude gilli ɗi mbeeɓaa ko woni, seedanomi tampere etiiɗo maandinde giɗgol. Aan jamfaaɗo, gunndu mum saaktaa e dente añɓe mum, jaggir giɗo jikku e joomri mum, wallam wagginde ñawruɓe giɗgol. Aan pellitɗo wartoraade danndude pittaali lummbotooɓe e maayo gilli, artinnam ɓernde e coobaniiɗo giɗgol. Aan giɗo yeeso e caggal mo heɗata ko yiɗɓe bonnude e añam tumeeɓe, mi halfiniima nde deftere tufnde giɗgol. Aan teddinɗo hoore mum, falkisi kiram e jewte jeddi walla koongu, safram donkirɗo ɓernde marde giɗgol. Aan deenɗo hurum, fasni aadi, fiɓnde mo giɗgol nguunu ngaanowol, ɗiɗaɓol, teskonomi wawlaangu tan, nafata tan koye giɗgol. Aan teskiiɗo hoore mum e ngo ooraango gilliyankeewo nuunɗuɓe, muusɓe nguurndam, wallam fulkitde cuuɗiindi nde deftere. Ibrahima Oumar Kane, Katante Leñol. Sikke alaa mo yiɗi haalde gilli diwata maandinde caɗeele e ngoƴaaji. Ko ɗum waɗi mbaɗɗen Babayel Diallo Debe Lembe, kolloowo en yoga e caɗeele ɗe jiɗɗo hoɗde e saare gilli sippirto e nder nguurndam. Nde tawnoo ko giɗgol woni jaalal tammbingal nguurndam, ko ɗum addani en innirde deftere nde Giɗgol Goonga, haa mbaawen sodde heen caɗeele kawrateeɗe ɗe neɗɗo heewi hawrude e nguurndam. Teeŋti noon e hoɗɓe to leyɗe pamare doole ɗe ɓesngu mumen keewngu ngu sarori hannde ɗanngal e jookli aduna kala. Si Sikke alaa nde tiitoonde ma ɓulnu e ɓerɗe mon, ndeke ina woodi giɗgol ngol goongɗaani. Kono ko ngam anndinde yoga e sikkooɓe giɗgol, cehilaagal e musidal ko gootum. Ɗee geɗe ina ɗeɓi nanndude, kono ngonaa gootum. Cehilaagal ina bona walla musidal waasa reeneede, kono giɗgol kañum ko goonga mo firtoraako e aduna. Mi juunnaaki heen e ndee deftere, ngati binndanɗe mum keeriiɗe ina to deftere men wiyeteende Ngonndiigu. Hay so wonii ngoƴaaji aduna nganndittaako, haɗataa kam ma en eto jubbude heen seeɗa kawrateeɗo ngam giɗgol e cate mum. Ngoƴa naati e galle Baabayel en ko gila nde jinnaaɗo mum wurtaa e nawleegu, tawi adduno ɗum ko yiɗde e yiɗaneede ɓesngu. Caɗeele Baabayel gadane ngummorii ko e takkaneede ƴamal, etee saabinoo jiyndiral makko e oon debbo ko giɗgol mawniiko e mum. Saabinoo rafiiji keɓanooɗi ɗi kala ko giɗgol. Dewle baɗanooɗe ɗe tagi ɗumen ko giɗgol, hay jaltingol may baalngol saabii ɗum ko yiɗde haa aña renndeede. Yimɓe ɗiɗo maayɓe e tato wartiiɓe ɓe kala addi ɗum ko giɗgol. Nde tawnoo hannde ko hannde ganndal e darndu faade e ɓamtaare, etee ko ngalu tammbii ɗeen geɗe. Nguun ngalu noon ko ngam yiylaade ɗum addani sagataaɓe worɓe e rewɓe naatde e tumarankaagal haa woodi yejjitɓe hanki e cogle mumen ndonki marde ɓesnguuji mumen no haaniri. Hannde jiiɗam en potaani tan yonndinaade e muñde baasal, ñiŋde e joñde joomen gite renndo, rewde e diiniyankooɓe alɗinirtooɓe miskineeɓe walla baɗde laamɓe e alɗuɓe duudooɓe. Fodde men hannde ko anndinde ɓe nganndaano wonde defte keɓortaako no baade toɓo nii. Ko ɗum miijooji lelnaaɗi, ƴoogaaɗi e teskuyuuji rimɗuɓe ngaandi walla naftortooɓe jiiɗe mumen. Ko ɗiin teskuyaaji addani mi tonngude yoga e geɗe banngotooɗe e renndo men, mbele moni kala ina waasa humpeede jole jole baɗooje e ngonkaaji ceertuɗi e nder ɗanle, ngam etoɗen sedde ɗum, ngannden ko fota huutoreede walla joñeede. Haadi ɗemngal Pulaar jeyaama e deenirteeɗe paggorɗe gannde, winndiyankooɓe ngaal ɗemngal ina haani e dow mumen fulde fentude denndaangal ko aduna o naamndi. Ko caggal nde nanirmi noppam, njiirumi gitam, njettoriimi koyɗam, waɗaa e dowam yoga e geɗe ɗe cikkunoomi mbaawaa wonde, miin e hooram, pellitmi wontude jaadiiɗo kuɗol e ɗerewol gurwiroowo gadane miijooji jime, jimɗi, magooji e binndanɗe bertaaɗe. Nde deftere noon ko ɓuri heewde mum wonaa miijooji tawnaaɗi, ko ɗum huunde woonde haa yiyaa ɗo guli ngalaa. Aan janngoowo tedduɗo walla hettiyanke tedduɗo, aɗa ñaagaa nde teskotoɗaa e deftere nde pergitte kawreteeɗe, mballaami e maandaade ɗe, mbele so ɗe poti heɓɓiteede, ɗum jeyetee e ngoƴaaji men e muultaade nde laawol gongol. Mbiɗa teddinira deftere nde denndaangal gooŋɗinɓe giɗgol e potal yimɓe dow leydi, seernaaɓam Aarabeere Pulaar, sehilaaɓe adduɓe balle mumen siwtude ɗii miijooji. Sikke alaa, ma on njii e deftere nde inɗe yimɓe, jettooɗe e nokkuuji, kanɗi kala ko ɗi goodɗi, ko hakkunde denndiraaɗo, dewiro, giƴiraaɗo, miñiraaɗo, mawniraaɗo e giɗo. Saabi mbiɗa toɗɗo ɗeen inɗe e jettooɗe ko yiɗde wuurtinde yano e mooftude inɗe maɓɓe e ndu fawru waawndu reende ɗum kaaddi nguurndam. Ko yeneneede neɗɗo ɓurata yaawde reende haala ko nde anndinaa kaalɗo. Addani mi luɓaade ɗee inɗe takkumi e mumen miijo beccam ko mbele faandaaram ina yettoo e faamireede no haaniri. Nde tawnoo emin ndeerɗi e yaltinde nde faandaare faade mon haa ndakmitoɗon e mbuuwa ɗum, keblu ɗum, mi waɗi to wattan deftere to caggitorɗi gowlaaɗi ɗi njaakoriimi ina ɗeɓa soggude yoga yimɓe ɓe ƴellitaaki e ɗemngal. Haadi ko wutti jogaaɗo nawete jeere, minne e ngol laawol ko ɗum newnanaami, kono so Geno yettini, ma on njiyo jokki gollam e defte garooje. Binndugol deftere nde fuɗɗaa ko ñande 16 jolal hitaande 1997 to Paris. Golle ɗe njoofi ko ñande 27 siilo hitaande 1998 to Havre, Farayse. Ñande heen ina hawri e yeewtere nde Ceerno Ibrahima Sarr waɗantunoo catal Mantu, Kawtal Janngooɓe Pulaar Fulfulde Winndere. Sikke alaa, nde deftere ina teddinira kala musidɗo, sehil, giɗo e denndaangal banndiraaɓam haa teeŋti e Añamnaaɓe, kadi laaɓtinan heen ɓesngu wuro men Añam Yeroyaaɓe. Ina woodi noon ngenndiyankooɓe ɓe mballitiriimi e nde deftere to golle walla ngonka mumen yooɗimi, haa ɗum duñimi e waɗde huunde e ɓamtaare Pulaar. On njaaraama. Ibrahima Oumar Kane, Katante Leñol. Jam Jallo e Guuro Gannge ndesondirii fodde duuɓi 15, Geno newnanaani ɓe ɓesngu. Yimɓe mbatti wiyde yo Jam Jallo nawrir mbele ina daña ɓesngu, ngati o debbo wonaa jibinoowo. Jam Jallo ko gorko keewɗo hakkille mo raɓɓiɗaani miijo. Kala nde o teeli, omo miijo e ɓesngu ko heewi. O wiyi, banndiraaɓe e sehilaaɓe am heewɓe ene mbiya yo mi nawlir ngam yiylaade ɓesngu. Kono miin, mi fooɗondirtaa e hoddiro, etee kamɓe wiyooɓe noon ɓe, ɓe nganndaa holi e amen mo jibintaa walla tawa ko Geno tan woni mo hoddiraani tawo. Guuro Gannge hoore mum, nde nanti haala yimɓe, o noddi gorko, o wiyi, enen dey, en ɓooydii kono en ɓesnidaani. Etee mbiɗa anndi ko aan tan woni mo waɗaani, kono yimɓe heewɓe naatnii e noppi maaɗa yaa nawlir. Miin noon ko Geno waddi en, kadi maa mi maay mi yejjitaani teddungal ngal mbaɗanɗaami, ngati cuɓiɗaami ko e nder fasɓam, njiɗɗaami gila anndaa jikkam. Nde tawnoo miin ko aan njiɗmi, kala ko nafan maa mbiɗa yiɗi. Jooni aɗa waawi ƴeewde debbo goɗɗo, mbele maa Geno newnan en ɓesngu. Jam Jallo heɓɓitii wiyi, miin ko Geno waddi en, kadi ko yiɗde mawnde woni hakkunde men. Ɓesngu mi añaani ɗum, kono mbiɗa anndi wonaa fawndirde rewɓe woni dañde ɓesngu, ko Geno jogii ñaawoore mum. So tawii eɗen taganaa ɓesngu, leelde e yaawde kala haɗataa ɗum arde. Miin mbiɗa welaa golle Geno. Ɓaawo nde Jam Jallo e joom suudu mum ceerti e yeewtere mumen, ko lewru e balɗe jeenayi pawi heen, debbo o mooɓi reedu. Yimɓe heewɓe nde njii reedu ndu ina ummii, ɓe mbii haa ko tek ko saawi, mbele ne wiyee ko cowiiɗo. Hoto gorko o nawlirde. Geno waɗi ko ndeen ɓe njeɗaa ɓinngel dewel ina wiyee Kummba Lelɗo. Caggal nde Kummba dañaa, Guuro Gannge jooɗiima duuɓi 4 nde Baaboyel Jallo fuɗɗaa jibineede. Nde tawnoo ko jennguɗo, o horsinaama no feewi, ko e juuɗe tan walla e koyɗe o wonata haa nde o ɗaanii kala. So woodii tan ko ŋeppiti mo, jinnaaɓe ɓe ko heen ɗeɓata heddaade. Kummba Jam ina wondi e giƴum ina wiyee Mali Boy. Ko kamɓe pijjata haa Baaboyel watti ladde ina bonna ɓiɓɓe maɓɓe e tekke. Joo e joo kala so woodii ko bonni e pijirkon mawniraaɓe ɓe, Kummba wiya ina fiya mo, Mali Boy falo. Ndeen Baaboyel watti haalde, o watti wiyde ko kanko ƴami Mali Boy. E ngaan saanga, kala nde o salii nelal, o belortee ko wiyeede ko aan ƴami Mali Boy. So o wiyaama a ƴamataa Mali Boy, o tikka heen tumaaji, o wona e weddaade yimɓe ɓooɗe. Nde tawnoo Jam Jallo ko garateeɗo yimɓe, kala garɗo ɗoon wonata tan koye tooñde ina jala, hankadi yimɓe fof mbayi kono denɗiraaɓe makko nii, nanata tan ko giɗel Mali, giɗel Mali. Ko ɗum waɗi jinnaaɓe Mali Boy mbatti wiyde ko esum en. Waɗi ñalaande wootere, yummum Jam Jallo ina wiyee Jinnda, ko debbo keewɗo kaawis to bannge ganndal ɓalawal. O sari ceede tan, o noddi ɓiɗɗo o, o wiyi ɗum, "Jam yilam, aan dey a dañii ɓiɗɗo keewɗo kunuɗe. Sikke alaa, ma o heɓ caɗeele keewɗe e nguurndam, kono ma o heɓoy ɓamtaare caggal ɗum. Hoodere makko ko ƴellittoonde, innde makko yettooɗo koyɗe ɗe njettaaki. Caggal nde yummum Jam haali jiiɗi mum e Baaboyel, jinnaaɓe ɓeen njogiima heen ngoƴaaji keewɗi. Kanko Baaboyel Jallo, kala ɗo tawɗaa Kummba mawniiko e giƴum Mali Boy, tawata ko ina takki e sara mumen. Baaboyel kala nde fawngi walla ŋoŋi, so o leliima e koyɗe maam makko Jinnda, o ɗaanoto walla o wona e weltaare mawnde. Ko ɗum waɗi, alaa fof ko maama o fonndi mo. Baaboyel meeɗaani fijirde kullaalaaɗi ɗe sukaaɓe worɓe pijirta. Kala ɗo tawɗaa mo, tawdataa mo ko e pijirkon rewɓe, haa maamiraaɓe makko mbatti yanoraade mo gorel pijigel rewɓe. Ko ɗum waɗi, nde o rewi miijaade haa juuti, hakkille makko arti e ko yimɓe ɓe mbiyata mo Giɗel Mali ko, holko fotata addude ndeen innde? O wi, ndaw ko haawnii. Miin mbiɗa teskoo gila nde njaarannoomi e duuɓi 5, yoga e yimɓe wuro amen noddirannoomi ko Giɗel Mali, etee ngaan saanga mbali ko mawndiri, ina yaara e duuɓi 9. Kono nde tawnoo ko joom jimme, so a yii mo, ndokkataa mo ko hedde duuɓi 15 ndunngu. Waɗi tuma gooto, mbiɗa mumni seeɗa ko adii bottaaje, e jol ari am, neɗɗo ina wiya, "Paaboɗen Giɗel Mali, mbele caɗeele coyniimi ɗe ina mbaasa yettaade mo." Ɗoon mbaɗmi git, njooɗiimi mbiɗa siñña, mbiɗa heɗo, mbiɗa lemo, kono hay gooto mi yiyaani, kadi mi nanaani dille mum. Ngummiimi, paami to suudu maamam Jinnda. Nde njettiimi, koofnumoomi, o ɓamti gite makko, o laari mi ko juuti, o majaani. O ñippi gite, o yiili hoore, o wi, "Ee, taanuyam, ko wonaa gene fof ko meere." Miin fof e wonde cukalel, konngol makko ngol no ardini ɗeɓi yejjitinde mi e jol gaddunoongol e am kulol, hankadi anndude kaan haala kori ko jam maama Jinnda soyni. Mbiimi, "Maama, ko woni?" Kanko ne, tawi o anndi konngol makko ngol koko hulɓini mi. O naatani fuuykinirde ɗum yano taaniraagal, o mooskini, o wi, "Ñaw, aan kaangaaɗo kay, ndeke aɗa yiɗi wuurde." E min kaalda, min njofnaani tan haa Kummba mawnam ewnii mi to boowal. "Giɗel Mali, yahnam galle ɓooyɓe, noddanaa mi Mali." Ɓerndam dokti e jol noddaandu naane ngol. Mbiimi, "Aan kam, maama Jinnda, holko addani mi wiyeede Giɗel Mali?" O wi, "Ko nde njaaranoɗaa e duuɓi 3 pawɗi nde, mbiyannoɗaa ko aan ƴami Mali Boy. Ndeen kala biiɗo ma a hayrii ƴamde Mali, a firloto e leydi ngonaa e woyde, walla koccaa ɓooɗe aɗa weddoo yimɓe. So woodii biiɗo ma Giɗel Mali, toccitaa mooso, mbeltoɗaa kaattude." Nde maamam Jinnda haali ɗum tan, ɓanndam ndu hijjiti jaangol, kersumi, turmi hoore. Kummba mawnam kadi looki mi noddaango, wi, "Wallaahi, so mi tawii ma toon hannde, a anndat goɓɓe ngonaa sarak, kono ina ndunci worode." Maamam wi, "Yaa nootoy gila o fiyaani ma." Ngummiimi mbiɗa yaaɓana damal suudu tan, hawri e Kummba darni koyɗe ina gergerta. Mbattumi gar, mbaabiimi e keeci maamam mbiɗa gida. Kummba diirani mi, maamam falni juuɗe mum wi, "Ka payɗo dabbo balɗe haa juuɗe maa ɗe ngootoo mo." Kummba yalti ina yooɓi daande mum. "Ngel kuɗungel so nulaama tan doga mooloyo. So mi jaggiima hannde, ma anndu ɗum moƴƴaani." Maamam Jinnda kam ne woni e dugde ne wiya, "Ii jam, min mi anndaa ko wurti on o. Ka mboomri njettandi a ñawaani, holi fof ko tiiɗi e yahde galle ɓooyɓe. Ma laaɓ, haa neɗɗo memtira ɗo taanam o ŋaña ŋañalde." Kummba ina duha boowal, maamam ina duha saram. Mbiɗa anndi duhooji ɗi kala ko min rondi. Haa joli e ɓerndam, e jolam tinno, kaan ngoƴa kam usti am, heddii mbiɗa miijoo e konngol maamam ngol. Caggal nde maama gasni dugde, o yeeƴi e am ko juuti omo laara. Mi tinaani tawi miijam ina woɗɗoyi. kanko e hoore makko o haawaa cukalel potngel nii, hol fof no waawirta wonde e miijaade haa naata e ngonka goɗɗinoowo neɗɗo taariindi mum? O yiɗi fuuykinande mi konngol ngol, o fii mi kellel, o wii mi, "Allah bonni ma fuuy, aɗa hucciti e ɓalal joorngal kos a majata, ellee mo alaa hakkille." O wii, "Mbiɗa yiɗi kaalanaa mi yimɓe tato, holi heen ɓuranɗo ma? Ɓeen ngoni kaaw ma, banum gorko yumma e keynum baam ma." Njoormi jaleeɗe. Mbiimi, "Cikkiraa ko mi kaangaaɗo. Aɗa anndi kay hay gooto mi fonndataa kaaw am." Maama Jinndaa wii, "Jooni noon, ngoppaa mo yumma jiidi yumma e baaba gooto." Mbiimi, "Yo Geno heɗam e woppude oon e nguurndam am. Waɗde ko kamɓe ɗiɗi laɓotoomi, mi woppa tataɓo." Maamam suumii jaleeɗe, wii, "Jooni dey mi heɓii e maaɗo sagam, ngati a joƴaani." Anndu ɗum ko gantol ngam wownude hakkille golle, kono noon tato haalaaɓe ɗo ɓe kala ko neɗɗo gooto. Nde maamam sifti ngol gantol, njalmi, mbiimi, "Ko woni haali goonga? Tinno maamoy rokkam ganti goɗɗi, ngati eɗum weli no feewi." Maamam Jinndaa wii mi, "Yaa haa ñande wonde, jooni mbiɗa jogii haaju goɗɗo. So a yaltii noon, reeno Kummba o kaangaaɗo hoto waɗde mo e dow meer." Tuggi ñande maamam haalani mi ko addani mi wiyeede Giɗel Mali haa e ngee ñalnge. Fodde duuɓi 2 hannde, maa mbiyaa ko Geno seehi ɓerndam nde naatni toon Mali. Yiɗdam e Mali wontini mi ko tuuba horde. Ko kanko tan miijotoomi e kala tuma, kono hakke duuɓi 4 o hecci mi ɗi, mi suusaa hay waɗde gaaturleeje kollooje gillam. Fodde no kulirmi ko ɗum jogorɗum tineede, caltiimi wiyeede Giɗel Mali, mbaɗtumi noddireede inndam Baabayel, woni nde nginniranoomi baabam cawndiiɗo. Nde tawnoo neenam ko mooroowo, Kummba mawnam ko ŋanaa e piilgol kootone, maamam Jinndaa ko baawɗo asko. Kala nde ngarɗaa, cikkataa ko yannge dawi walla ko jiɗaaɗo tijjaa e galle amen he. Mali e Kummba mawnam ko giƴiraaɓe tenngu renngu. Gila ko ɓe gargaaɓe, ko kamɓe tan pijjannoo ɓiɓɓe tekke haa ɓe njetti duuɓi boto boto. Ko ɗum waɗi nde mbaɗtumi wiyde ko miin ƴami Mali, Kummba e Mali ko sehilaaɓe kaaɗtuɗi. Ko ɗum reɓi haa galleeji amen mbaati no gootum nii, nde tawnoo ko galle amen ɓe keewi hiirde. Miin e hooram ko ɗoon tan kiiranmi, walla hay so mi yaltii mi heewaani ɓooyde toon. Ko ɗum waɗi miin e Kummba mawnam e Mali fof min keɓi heen caɗeele to giƴiraaɓe e sehilaaɓe. Giƴiraaɓam mbatti wiyde mi, "Aan sagata gorko, aɗa ufi tan e galle, aɗa takki e raŋalde maamma. Ko Geno dey anndi ko ngonɗaa yimɓe." So mi nanii kaan haala, mi moosa, mi turo, mi wiya, "Giƴam, ndeen ne dey ɗum wonaa hay batte." Maa taw miin ko noon Geno rokkiri mi. Giƴiraaɓe Kummba e Mali mbii ɗumen, "Onon hannde no mbaaɗon wonde jokolɓe nii, oɗon potnoo salaade waɗde miñon gorko no giƴiraaɗo nii. Kala ɗo ngonɗon, Baabayel ina wayi e mon no ñaayre galol nii. Minen, min mbaawaa woppude on, kono kadi oɗon poti anndude miñiraaɗo ina foti waɗɗaade mawniraaɓe mum yontuɓe yiɗde yiɗeede, saha noon miñiraaɗo gorko. Njiɗmi ko keɗoɗon mi no moƴƴi, nganndon wonaa miin lelɗo tan haali, ko minen kala ndenndi ngoo miijo. Njaafoɗon mi." Nde lelɗo joofni, Mali wiyi, "Eey, banndiraaɓe, on njaaraama. Caggal yettude on e ñaagaade on yaafuya, miin ko kaalanmi heen heewaani." Ɗoon tan belɗo wiyi, "Mali, njaafoɗon, wonaa feraade konngol maaɗa." Mali wiyi, "Hoto maayde fero ma." O wiyi, "On njaaraama ɗo joomum. So mi anndiino ko ɗee kecce kaaloton gaayi, miin mi woppataano haajam, mi rewa e mon. Nganndee hunuko so haalaani goonga ko gaɗa ɓuri ɗum. Onon kay so tawii ko koyɗe jam ngaroton to maɓɓe, mi yiyaani hol ko Baabayel ɓitti on. Neɗɗo noon so wii ina ƴoƴe haa ɓura yimɓe kala ko kaaɗi jippantoo ɗum. Kala noon ko tonngu dafi ma artir e teppere joomum. Sinno wonaano on njiyata ko feewi, on miijotonoo ko seerndude ɓiɓɓe yumma, ko kaalaton ko fof ko yiɗde tan heɓde no mbeydirɗon Baboyel. Neɗɗo noon so bonii haa watti junnitaade e miñiraaɓe mum, hankadi ne bone ndewi ɗum. Lelɗo heɓɓiti wi, bewɗo njaafoɗa, hoto naw toon haala ka. Min ko Geno ɓuri anndude tagoori mum, miijam meeɗaani awde e ko kaalata ko. Bewɗo wi, min mi wiyaani ma, aan kay mbiɗa anndu ma, kono a anndaa ko kaalata ko. Ɓe mbiyanmi ɓe ina nganndi koye mumen. Debbo kay so ɓoɓɓiima gaable, seeɓi kunugel, duufi reedu, nasɗi ɗi ndoton woppu yaha. Saho noon nde wojjikini goobi cegineeji, ñemmbi ɓe nanndetaake haa laakara. Nde bewɗo joofnata, tawi gite gillaajo ngojji coy, o woni siññude, o wi, bewɗo, mallol so sanci jubbol tiinde yaaɓani ngañaagu hoore, so joomum hulaani jaabo. Min noon, so a hucci yam, keɓataa heen ko puccu hoccunoo e mbayla. Bewɗo wi, min dey mi mallaani hay gooto. Kala jeytiiɗo noon, tawata ko ina anndi bone ina ɗuufi e mum. Min noon, a fotaani yeytaade mi, ngati aɗa yenanaa alaa fof ko Geno huldi hanndaandu. Nde coonmaami, coottumaami o heewi hakkunde maɓɓe, ɓe ngummi, ɓe nduudondiri, yimɓe njaggi ɓe. Kummba wi, banndiraaɓe, ko ma ngaccon hakke. Oɗon nganndi baabam ko neɗɗo jiɗɗo sukaaɓe, kono hare e nder galle he ko huunde nde o ɓuri añde e nguurndam. Min kadi, oɗon nganndi mi alaa ɗo mbaɗmi jam saha bone. Haadi ko nii ngaddirɗon, alaa ko min mbaawi heen jaabaade. Mbiyanmi tan ko yo en ngondir ngam Geno, ndeenondiren wone geɗe bonnooje. Nde Kummba liɓi kaan haala, kamɓe fof ɓalli maɓɓe maayi, ɓe turi, ɓe mbaynori gooto gooto. Caggal kaan haala, Baboyel ari, tawi Kummba e Mali ina njooɗidi, ina ndeƴƴi, ina mbayno najɓe nii. O yettorii ɓe yano, o wi, deeƴre mon nde siftinii kam ɗo jimol Daawda Sammba Jeey. Mi wiyata noon yo on njimanam, ngati gooto e mon kala daande mum wayi kono daande Sammba Cooyel Ba mettudi. Keɗoɗee, mi yimana on ko wattaaka. Kanko e hoore makko ko jiɗɗo tan tooñde, kono hay Ola Demmba seɓori mo welde daande. Nii woni tan Yello Mbure tilli daande. O wi ko Allah waawi seerndude yaadiiɓe, ko cuuɗi mbaawi seerndude yaadooɓe. Ɓe cuuɗi ceerndi kay ndeke ceeraani, Pennda e Ami Demmba, Aminata woni jeeri, Jaariyata woni waalo. Debbo ko ma nehee suudu yummum haa mawna, annda alaa yo Huley Ba wiino debbo alaa jatti, woodi ko konnaandi. O herkiti jaleeɗe, o wi, mbiɗa anndi miijotoɗon ɗo ko cuuɗi mon garoyooji. Ngannde noon, so Geno welaama, ina waawi waɗde gooto e mon jeewal yello goɗɗo o. Nde Baboyel liɓi ngol konngol, mawniraaɓe ɓe ndaarotiri, ɓe moosi. Mali wi, Baboyel, aan kay nde ko bammaalen tan mbirnu ma e fooyre, kono aɗa waawi yimde. Kamɓe kala ɓe ngoni e yewtude eɓe njala. Kono noon nde tawnoo Mali alaa mawniraaɗo gorko, etee Baboyel ko miñiiɓe, joyi joo kala ɓerɗe sukaaɓe rewɓe ɓe ina ngarta e konngol Baboyel ngol ɓe kaawe. Ko e oon kikiiɗe Mali ɓernde mum watti addude ko heewi e nguurndam Baboyel. Heen tumaaji o miijoo. Baboyel noon mataw wonaa ngam Kummba tan yiɗiri mi. So ɓooyi kadi o miijoo. Miin noon haala bewɗo haalnoo ko yataw wonaa miin o mallatnoo. Heen goɗɗum makko, mbiɗa yenanaa kay Baboyel ko miñam korsinɗo mi. Mbiɗa anndi no min mbayi toowondirde e jogondirde teddungal nii. Ma aduna bon o ɗaɓɓiraani mi dewgal saha geɗe cukaaku. Ɗiin ngoƴaaji ngari e maɓɓe ko tawi kamɓe rewɓe ɓe eɓe njaara e duuɓi 18. Baboyel ina yaara e duuɓi 14. Baboyel noon nde tawnoo ko joom ƴiyal, ina jogii jimme, ina jogii jimme mawɗo kadi ina ɓadii maamum Jinda. Kala konngol o wukkiri, cikkata ko won mo naniri ɗum. Omo jogii kadi needi renndo no feewi, ngati omo takki mawniraaɓe ɓe, ete ɓeen ko arteeɓe yimɓe. Kummba e Mali noon ina ngondi e caɗeele dewle, waɗi noon ko gooto e maɓɓe kala ina teskii ɓinngu moƴƴaagu e tago mum ŋarɗungu. Gila eɓe njaara e duuɓi 12, ɓe mbatti ƴameede, kono tan ɓe njokki koye suɓaade, tawi kadi ɓe keppaani. Nde jaŋde ɗemngal Pulaar yetti e wuro maɓɓe, ɓe njanngi haa ɓe njenanaa Fulɓe ko leñol gootol, ɗemngal mum ko Pulaar. Ko wonde moƴƴo gollonoo leñol ɓuri ñaagirde tan gollonooɓe e yonta mumen ko yooɗi haa teddina. Miijooji ganani ɗi, ɓe nganndi ko juumre. Wonti caɗeele maɓɓe ko hay gooto yiɗaa reseede, woppa ɗoon goɗɗo o ina teeli. Mali e Kummba ina e oon ngaanumma haa ɓii gorgol mum Mali ina wiyee Yella Haawa arti. Tawi waɗiino ladde duuɓi 6, omo artidi e sehil makko ina wiyee Sikkaaka. Baam mum oon e maam mum Kummba gorko njiidi yumma. Nde ɓe njetti tan, Yella Haawa wi jinnaaɓe mum ina yiɗi Kummba. Nde tawnoo noon o artidi koye cellal, kono laawol ngol welaani, ete jinnaaɓe makko ina nganndi no Kummba wayi waɗde faayiida, eɓe kuli o jogori wiyde ko yiɗaa. Ɓe mbaddi kulol e cuusol haa ɓe njettini ƴamal ngal. Jinnaaɓe mum Kummba mbi, jooni hamin njiide koye amen, ngarton, njewtiden heen. Nde Kummba yettinaa kaan haala, o naattoyi suudu makko, o waɗi nelaaɗo e Mali yo ar ko yaawi, ko adii nde Mali arata, o woni miijaade geɗe tati potɗe falaade resondirde e Yella Haawa. Goo, Yella Haawa ko banndum Mali ɓadiiɗo. Holno taarotoo Mali o resondira e feccere nguurndam mum? Ɗiɗi, miin hay maayde mi leloo ɓurini mi reseede tawa gila mo ina heddii. Tati, Yella Haawa o gartuɗo mo addaani hay wutte daande mum, mbiɗo huli so min ndesondirii holno jogortoo debbo tawa waɗataa caɗeele. Jooni kam alaa ko mbaawmi heen taƴde tawa mi yiyondiraani e Mali Booy. Caggal jofo, Mali ina ɓoornoo paɗe mum faade to Kummba tan, hawri e oon heppi kisa, ardi koyɗe makko. Mali bismii mo nder suudu mum, huɓɓi fitirla, tappi mo kellel, wii mo, "Mbure, aɗa leelannoo seeɗa, eɗen potta e laawol." Kummba jaabaani. O ɓamti gite makko, o ndaari Kummba, o tawi gite mum ina mbeddoo gonɗi. O maɓɓi e Kummba, o wi, "Aan dey, a addaani jam." Ɓe ngoni e woyde haa juuti. O wi, "Kummba, haalnam ko woni, min maayi." Kummba jooɗti ina ƴusa. Caggal nde o ronki heɓde e Kummba konngol, o wi, "Mbiɗa anndi ka nantanɗo mi ko welaani e kunuɗe añɓe." Kummba tukkiti wi, "Yo Geno heed heen. Aan kay a haalataa yam ko boni saha nante. Ngondumi ko nelaaɓe Yella Haawa ngari galle amen. O wi alaa mo yiɗi renndude nguurndam e aduna so wonaa miin. E he jinnaaɓam njaɓanii ɓe konngol. Miin noon, aɗa anndi ko en neɗɗo gooto mo feccotaako. Alay sago, njeewtiden heen, kono miin kam woni e ɓerndam ko gantinde, ngati aan kam a majjaani denndaangal tonki gonɗi heen." Nde Kummba rowi, Mali wi, "Kummba, fodde daaɗi tati. Miin kay ko torinoomi Geno jaɓaama. Sikki alaa ko enen pijji gila e ɓiɓɓe takamɓe haa yetti hannde. Sinno ko enen mbaɗatnoo, hay gorko gooto ko enen ndenndata. Kono haa jooni ɗum wuuraaki saka rufa. Sa heɓii jam ko miin hebbini, so kata heɓiima ko miin jaayiya. Jooni noon ɗum fof woni koye juuɗe Geno, etee ko Baaboyel haalnoo ko ina wayno yettiima, ngati Yella Haawa ko banndam ɓadiiɗo. E ndabba tan, anndu kala nde caliɗaa dewgal ngal, hay so mi maayi hoto woyam. Kala nde miijiɗaa rafi ngalu Yella Haawa walla jiidigal amen ina haɗa on resondirde, anndu miin kam en ndenndaani ɗum. Jooni haala ka fof woni ko e juuɗe maaɗa. Ƴamal Yello Hawa e Kumba wonti tufnde jeewte wuro ngo. Ko kanka haalate to diŋire, jakkaaji, tufɗe e unanɗe. Woni yimɓe ngoni e urmude, Yello Hawa kay fotnoo ƴamde ko Mali, ngati ko oon woni banndiraaɗo makko. Nde ɗeen nannanɗe puɗɗii saaktaade, woodi mawɗo gooto wiyi, Yello Hawa waawataa laaɓtude Mali, ngati bammum Mali meeɗii restude debbo mawnum, kodda bammum Yello Hawa en. Ko ɗum waɗi kareeli bonɗi e dabareeji. Ko ɗum saabii joolugol afo Yello Hawa en gorko to caangol gatowol, tawi ina yaranno e duuɓi 17. Eyi, ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.